Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. En lortorake en ɗon gondi hande bo ha jeygol Pulaku TV banta mbowuɗen vidéo ngol mi waɗi mi waɗanayi on hande ɗum vidéo deyde ko larani haala jawabu ma bo mi wiya résultat ƴamol ngol ƴamnoɗen en gaɗino ɗum c'est comme si ɗum débani ko larani haala ƴamiɗi ƴametindi sagafa en mbi en ɗo posina question ji yimɓe jaabo en yimɓe kefta bindana en lesbal communauté ko nandi be majum en ɗon gaɗa ƴami may to woɓɓe feere se mbi to en posini ƴamol bana hande ɗo hani ragare vidéo may ɗo en jaabo jawabu man ɗo. Misalu man ɗo to en ƴami hakkude guure tati ɗo wuro to on woni lamorde lesdi Cameroun, misalu ɓe mbiyen arande man Gawdere, deuxiéme man Garwa, troisiéme man Yaoundé. to en gaɗi vidéo may en timmini ha ragare magol se en kokka jawabu labɗum en mbiya a ɗum Yaoundé on woni lamorde lesdi Cameroun kanjum woni jawabu labɗum. Woɓɓe feere mbi hani gaɗen non may kala vidéo mo gaɗɗen fof ha ragare magol hokken jawabu man. Woɓɓe feere wi kay hani en acca sey vidéo jangowol to en gaɗi hande en posini question may ɗo en acca réponse may sey jango en kokka réponse man nden en loro en posa question feere banni on gaduɗen ɗum waɗi parce que comme si ɗum débat ɓe mbiyayam ni nden mi wi to jotta kam en gaɗu ɗum en gaɗa ɗum ba débat ni moy fu wadda idée muɗum giyen moy fu winda commentary muɗum less vidéo may ɗo en giya deydey ɓen ɓurɓe wiugo vidéo ngol hande ma to ɗum hamɓe wiɓe vidéo ngol hande ɓuuri ɗuɗugo ma to ha vidéo ngol hande ma en kokkata jawabu to ɓen wiɓe ha vidéo ngol jango ɓuuri ɗuɗugo bo ha deydey vidéo ngol jango ma en kokkata jawabu may ɗo en gaɗi ɗum c'est comme si ɗum débani ɗuɗɓe nder moɗon gaɗi commentary ji en matino bo ɓawo to en gaɗino kuje ɗo man ɗo ɓawo balɗe ɗiɗi en tammi hokkugo résultat may ɗo mi tammi on giyan ɗum ɓuuri balɗe ɗiɗi ɗuɗɓe nder moɗon bolwanimi ewnimi jamtimi noyi a hokkay résultat may ha jotta woɓɓe feere nder moɗon ma bolwanimi mbimi ko résultat may ɗum warti ɓe gerrata ko résultat may ɗo ɓe wi résultat may ɗo ɗum laaɓayi ɓe mbi ɓe andi ɗum waɗi rikici ha résultat may ɗo yugo ɗo en mbino ɓawo balɗe ɗiɗi nden ha balɗe tati ɓe mbi ɓe gerdaki ɓe ewniyam ɓe ɗon jala ɓe ɗon gaɗa ɗum waññon ɓe gaari ka dalila may ɗo miɗo matina on mi wartiri résultat man ha yesso bo mi tammi wiugo on dalila ko waɗi mi wartirano résultat may diga Kenya e jawabu man ɗo bo mi tammi ɗum hokkay ɗuɗɓe nder moɗon kayefi aranni man ɗo ni to en gari en nasta ha nder YouTube studio meɗen banni ɓawo YouTube studio meɗen maɓɓitake en gara en nasta ha vidéo ngol men ngol gannoɗen posuɗen question may ɗum nda ɗum ha vidéo ngol ɗo on en posuno question may ɗo mi tammi on dari ha vidéo ngol rangol ɗo ha magol on en posuno deydey question man ɗo jotta to mi wari se mi nata dow vidéo may ɓawo to mi nati dow vidéo may ɗo mi tammi on giyan nda vidéo may ɗo deydey nombre views je ngol heeɓi himɓe 197 ndari vidéo man ɗo ɗon himɓe laruɓe vidéo man ɗo nda himɓe deydey waɗuɓe comment ha dow vidéo may ɗo bo himɓe waɗuɓe comment deydey ko ƴamɗen himɓe 96 commentary himɓe wolluɓe deydey dow vidéo may waɗuɓe comment ni mi tammi on dari to nder himɓe 96 ɗo himɓe 52 56 personnes on waɗi comment ha dow deydey ƴamol ngol ƴamde may ha vidéo ngol hande namal ha vidéo ngol jango himɓe 52 on gaɗi comment to en dirtoten on less ɗo jotta on giyan commentary ji may ɗum commentary ji ɗum ɗi gaɗɗo ɗum onon gaɗi commentary ji man ni mi tammi on dari nda commentary ji man oɗo wi hande o wi jango o wi hande o wi jango daɗɗi nda commentary ji may ndare ɓe hoore moɗon ta on mbiya woodi rikici ha nder majum onon ɓe hoore moɗon toon giɗi on lortoto ha vidéo meɗen on darto ɗon limon heɓa tabbiti noon gam wala rikici ha majum ɗum commentary miɗon matina bo goɗɗo goto woodi woɓɓe feere goɗɗo goto waɗi commentary ji ɗiɗi o wi hande o lori o wi o hande koma o wi jango o lori o wi jango ngam may ɗo limgal gotal tan limeten je gotel ko senen ko satati fu ɗiɗi ngam tama heɓa ɗum waɗa rikici ngam goɗɗo ɗon o daroto winda bindande tati o wiya hande ma bo ko bo wiya jango ngam heɓa je o yiɗi may ɗo ɓuura jalago miɗo matina gotel tan ko suɗen nda commentary ji moɗon may nda ɗiɗi pat maji mi tammi on dari miɗo dirto be hakkilo ni less on pat moɗon on dara moy fu yiyan commentary muɗum andunoɗo waɗi commentary mum fu yiyan inde muɗum yiyan deydey commentary je waɗi mi tammi on dari ha jahen less mi tammi on dara nda ha ɗo ɗon commentary ji man ɗi kaaɗi commentary ji man en mbi himɓe 52 on gaɗi commentary ha dow deydey vidéo may ɗo sey ɗi kayefi man ma bo bami wi on vidéo may ɗo commentary may ɗi hokka on kayefi ha nder himɓe 52 waɗɓe commentary ɓe wi hande ɓe wi jango ɗo miɗo matina wiwɓe hande commentary ji maɓɓe himɓe 26 on mbi hande giɗi ɗum hokka jawabu man e ɓen wiwɓe jango bo hamɓe bo ɗum wurti himɓe 26 itanmi ka waɗa ɗuɗɓe nder moɗon kayefi ɗum wurti 26 himɓe 26 gaɗi commentary wi hande himɓe 26 gaɗi commentary wi jango kañum on sabbitini mi hokkay résultat man diga Kenya wa hedde ko mi waɗano vidéo may ɗo wannoɓe commentary man ɗo ɓe cikayno banni man ɗo limgal may ɗon no dow himɓe 23 mi wino accu mi acca ɗum yahugo warugo
kikiɗe may ɗum ɓeddaki mi wiyatto mi acca ɗum ha warugo hande en giya to wodi ɓedduɓe waɗi commentary nden mi lima amma nde ɓe lori ɓe ɓeddi ɓe gari commentary nden mi wari ha mi lima jotta man bo mi tawi toujours ɓe gari ɓe poti ngam mayɗo ɗuɗɓe nder moɗon bo wiyam noye commentary noye résultat man hokkaka ha jotta no hani gaɗen dalila mi tawi hanayi mi wara mi waɗanen vidéo may ɗo mi holli en ngam woɓɓe feere déjà ɓe mbi ɓe gerdata ko résultat may ko ɗum warti ɓe andi rikici e wodi ha dow majum to jotta kam no hani gaɗen limgal meɗo ngal wari ngal foti je toye hani kosen je toye hani accen ɓe muñanta woɗɓe mi andi ɗo bo moy fu wiyan to hakkilla ka min kam mi yerdaki mi muñata mi yiɗi ɗum wona ɗum hande ma bo mi yiɗi ɗum wona ɗum jango ngam mayɗo en dammitini ɗum e jahan deuxiéme tourna ko no gatten ngam min shawari je mi tawi no hani gaɗen jotta ha vidéo ngol mi watta joni vidéo ngol darata joni débat je lanceten dow majum on artuɗo waɗugo commentary ha vidéo ngol jotta fu o wi'a en hande o yiɗina jango on mo arti larugo vidéo ɗo waɗi commentary fu to ɗum hande o wima diga ɗon ɗum hande man to wi ɗum jango bo ɗum jango man miɗo martina on mi yerɓi vidéo mayɗo artuɗo larugo ngol fu artuɗo na artuɗo larugo ngol fu artuɗo waɗugo comment fu to wi ɗum hande ma hande may to wi ɗum jango bo jango man tan mi yi hanka on ɓuuri hoyugo nde ha en kokki ko watta balɗe tati nden commentary ji may ɗo woni gari ɗi poti yawwa artuɗo waɗugo commentary fu to wi hande ma hande to wi jango bo jango miɗo yelo bo kanawata ɗuɗɓe nder moɗon ngam ko min fu miɗo mari idée am deɗe je mi mari haaje ɗum waɗa mais min miɗon c'est comme si ɗum arbitre ko ma no mi wiyata dole min mi suftata yawwa ngam mayɗo onon may on suftata on artuɗo waɗi commentary ha vidéo may fu ngam mayɗo mi andi keyo on mo arti waɗi commentary fu arti laari vidéo man fu oɗon nder ɓurduɓe laarugo vidéo ji amin ngam woɓɓe ɗon to min joofi vidéo ni wala onnugo wakkati ɓeɗo kaaɓi ma ko ɓe giya min gaɗi vidéo to min gaɗi vidéo ni ɓe nastay tan ɓe daara ngam mayɗo débat je lansuɗe mayɗo on artuɗo waɗugo commentary fu to wi ɗum hande ma ɗum hande to wi ɗum jango bo ɗum jango miɗo martina on bo mi lorto mi wanna en vidéo mi holla en nda wakkatire nde waɗi commentary man ɗo on jiyan artuɗo waɗugo commentary man onon ɓe hoya moɗon fu ton andi ha babal commentary mai to on nasti on jiyan mo arti waɗugo yawwa ta ɗum wona ɗum ɓe rikici mi tan min pamani on sakiraɓe ngam mayɗo on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna ngam mayɗo artuɗo waɗi commentary fu kanjum may tan sufteten mi tammi dedei jawabuji ngadduɗen mayɗo bo ɗum wannay ɗuɗɓe nder moɗon kayefi mi tammi bo on tabbitini keyo wala haala corruption nder majum on tabbitini mi habdi on ha mi yiya woɓɓe en keeɓi dedei ɓen jaaliɓe amma ɗum jaalaki ha jotta dalila maɗon mi tawi accu mi waddana en résultat meɗo ngam mayɗo miɗo reeni commentary ji moɗon hande na jango on mo arti waɗugo commentary hande fu ɗum hande on ar ko bo jango bo to ɗum jango man tan ngam mayɗo miɗo reeni commentary ji moɗon on jarama wassalamu aleykum.